mi'a ɗum waddama e dalili goɗɗum ko shafi nebbam ɗum waɗi ka ittugo goɗɗe ceede to ko ɗuma liita ɗum ittata nebbam ceede ɗen ɗon ɗe ɗuuɗa amma ko ɗe kawra har jango to beeti e ɗum yi'a motaji ɗe ɗum bindi PTF e ɗum yi'a goɗɗi hundeji ɗuɗɗi ɗe ɗum bindi hunde nden ɗon. to shawari mi hokkata gwamnati woni bono ni lalle ceede ɗuɗɗe ɗe ittaɗe ɗe ko bo ɗe ɗum mbi ɗum waɗata nder ko shafi subsidy gimbo koye ɗum mbi a woɓɓe sai fukki dow ceede ɗen ɗon e ñamaɗe to lalle ɗum ƙirƙiro goɗɗum ma'aikata ko bo ɗum ƙirƙiro gonde hunde je ɗum towa yimɓe ɓe gonga ɓe amana wanda dai ɓe gonga ɓe amana ɓe shaɗi to leydi ndi ɗo amma inchallahu ɗum fuu ɗum wartayi go dole ɗum towa ɓe amana ɓe gonga ɗum hokkaɓe ɓe jogo yaadu ɗum ɗon ɗum hokkaɓe ceede ɗen ɗon ɗum waɗana talaka en hunde nde mamaki hunde wonde to ɓe gi'inde to inchallahu bone ɗum woni to nder ɗo hunde neɗɗo nde warta e nde ballita talaka en daidai gorgodo. Allah balluma en dow kan ɗon mi a gorgoje mi ɗaɓɓoto zuwa haalanma yeeso ɗo emi ɓeyda noddugo yimɓe meɗen musamman ɓe jomira okki ardule imma janguɓe imma ɓe jangayi gonɓe nder garire gonɓe to ladde gonɓe ma leydi yaasi lallay enen fulɓe kulluno bolbeten no boyeten en alama to gaɗa yimɓe meɗen to ladduɗe wala iren bone ɓe jarata wala iren bone ɓe gi'ata banye ɗum kanjum warta waɗa affecting tunani maɓɓe e nazari maɓɓe har ɗum mema ƙwaƙwalwa maɓɓe sai gi'a suka pullo warti neɗɗo mo nanata mo nanta ashu mo nanta warko ashu mo nanata mo famata iren kanɗo ra hundeji ko yata wono to en dari enen halama gonga wala nyalde betata a towai imma mo pullo joddi waɗani ɗum hunde wala daidai ko bo gwamnati jangi okkiɓe ragama ɗum tsaro to leydi imma ɓe gaɗana fulɓe goɗɗum ko handayi amma duniyaru andata gaba ɗaya ko yahata to dow hattana fulɓe ɓe mawɓe joddaɓe ɓe andata ko yahata hede sese nana ɗo waɗa ɗo kuma habaru ahab ai ɗum warino wane ai ɗum nangino wane tabi nake koye mo waɗi mo nanga wala goɗɗum dalili mo waɗi mo nanga ɗum warino wane ko mo waɗi mo wara wala goɗɗum dalili hundeji ɗiɗi fof eke balɗe ɗo to state meɗen ɗum nyalde woje jingirɗo ni e ɗon goɗɗo mo non ɗum mbita to checkpoint ɗum heɓi dai problems hakkunde mako e security e gonɓe to checkpoint har warti ɗum wari tagaɗo on ɗo sannan tagaɗo ɗum wari on ɗon na ɗum pullo amma to on dari kamɓe no ɓe jangiri goɗɗum mataki har warti leydi gabago kab goɗɗi midiyaji mawɗi kusan mako ɗi gaddi rahoto ɗum ɗon kadi bo miya gomnati ma ɗum masani ɗum mako jangi mataki dow kanɗon tagaɗo bo oto wara yimɓe maɓɓe ummi bolbi bo ɓe bolbi ɓe jari bo haala maɓɓe har to handi ɓe jara haala maɓɓe ɗum jangi mataki miya kenya ko heeci kenya ɗo ni him o jamararraban jama'a ɗo ni hima ɗum ma ɗum ɓeydi heɓgo goɗɗum hataniya har warti kamɓe security en ɓe bari goɗɗo tagaɗo ɗon ɗum wala tagaɗo meɗen ɓe bari tagaɓe joddaɓe meɗen ɓe bari ɗon ɗum amma dare no ɓe jangiri hunde nde duniyaru hattana suudu radio BBC e goɗɗi channel ji mawɗi mako ɗi gaddi haala kan ɗon sannan bo e ɗum tuntuɓo kamɓe gwamnati ɗo nana kamɓe ma ɓe nani ka sannan ɗuma mataki ɓe jangi dow kan ɗon to min ko waɗani mi to hoore an min e maɗa nanowo an on andi cewa enen e ɗon ko ɗum waɗanta en ko ɓuri kay banye to ɗum wari gongo wuro ngo fuu mango wala mo ɗum hornata to mango banye to ɗum wari anguware gaba ɗaya wala mo ɗum hornata to mayri banye to etal ngal ma non sese har joni en gondi information ji e ɗon goɗɗi eteje har joni ɗe gartani en nogo area hande ta dilla to mota ɗum wawai taɓɓago mota ɗum mbiya toye pullo woni nder mota ɗum ɗo kaɗo e ka yaha har joni to golbaymi ɗo e ka faro nyaloma e ka fufa jemma ɗum wawai darnugo mota ɗum mbiya to koye pullo woni nder ɗo nihi ɗum burtinamo o dillide ladde o waroy ko bo o burtine ɗum jaɓanamo jawdi mako gaba ɗaya ɗum ɗo kanjum ɗum mbiyata ɗum fiima ɗum hadma bojji to haala gonga hundeji jehoji nder meɗen wonta ɗum amma ɗo haala gonga kullum en mbiya gomnati to nafa enen ɓen ummi ardiɓe en ummi enen ma tokkuɓe ɓe ummiɗen kawtuɗen ko'e meɗen gaɗɗen hunde ko handi to harga Allah wala ngaro balla en nder message min keɓi to moɗon gaskiya min nani belɗum sosai min ji sakonniji mon ɗuɗɗi nder balanije ƴaɓɓiɗe ɗe ɗo e ɗon goɗɗi message ɗi min kawtindiri yimɓe kusan 2 ɓe mbi'i
enen fulɓe ɓe jaɓuɓe ma to en gondi ɗemgal go'otal ngal bolbirten to leydi ndi ɗo to haala gonga mi ɗino kan ciyaman jokko to mo jokkaki to da kanko handi amso kan ɗo amma min no mi ata ko mi ata en ngala ɗemgal go'otal ngal ɗum mbita hande fulaku to bolbingal ko mo ya hullo jangaygal sannan kadi gomnati kanum ma jangay mataki lalle ɗemgal bolbi koye jeyi en ngalangal en kewta ɗuɗorgal keɓen ɗemgal ngal ɗon na ko ba ɗuɗorgal men ngal ɗuɗo har ngal ƴaɓɓi keɓan ɗemgal goɗal en ngala shahuɓe na ko en gondi shahuɓe ɓen jangirde maɓɓe nden nde ƴaɓɓi famol non ɗum to haala gonga to na en ɓeydi hawtugo ko'e en dara masaloliji meɗen en bolba to ɗum damuwa e ɗon to mawɓe meɗen waɗa ka alugo ma gomnati ko to ɗum suɓi gomnati ko to goɗɗum feƴƴake ngaron to government house eɗum jangida hotoji e moɗon eɗum jooɗo eɗum tattawno ɗum yara shayi pewɗum ko ngulɗum to ɗum timmini shikenan onon on ngalana lokaci on ngalana goɗɗum kima wala ñande to jiiɗa ɗum ɗaɓɓiti on onon fulɓe to hande goɗɗum fofi to tawi ɗum ɗaɓɓita on ɗum bolba to ɗum ƴaɓɓake ɗum ƴaɓɓake amma ko riɓe a yi'ayɓe to hundeji ɗi développement ma cot eɗum yaha eɗum yaada e maɓɓe to haala gonga layfiji ɗin dow meɗen woni e yimɓe meɗen non mi daroto ɗo ni mimma mi yara ndiyam mi ala on onon ma noddon okkon onon ma gudunmawa mon deydey gorgodo ngam noon hande inchallahu ko moye to noddi kawai okka iɗi gudunmawa mum kab goɗɗum koda komi bolbaɗum ko gonduɗa to ɓerde maɗa bolba amma ko to noddi ga Allah waɗa ka takaytago to ɗum bonna lokaci so sey ginnattoɓe ɓen e ɗuuɗi rana dow mo fuɗɗa inchallahu. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wadi jam? Jam ala rene mumin bollata. Ado wadi de mana yaji ga kada ko je shano. To jaɓɓama modibbo. Yau wani no sare mai. Jam Allah yettama. Gaskiya alhamdulillah kun ba shi zamani. Na'am. Yiɓe ɗo nano kuka ɓe handicap sai dai wani goga kam jotta fa nama waɗi wanama wasa ɗora wasi ɗo gaɗo ton. Na'am. So mi soka suko kaɗaymi ɗum ɗo ɗum ɗo fuɗɗe ɓesda hirka noon hande e Nigeria ɗo. Non. So ko damina e fulɓe hande go ɗon bolwuɗa hande to goɗɗo memama na fullo anane ka fu duniya. Sosai non. Ene ko goɗɗo ɓe mara ban jama'a ɗo min ma mi andama amma mi ɗo to wuri ɓray to wuri kuugal an ɗo no maɓɓitiri mi waɗa kawte kinin. Non. To ayi hande fulɓe ma ene ma gaɗen noon. Non. Amma ɗum waɗata ko enen fulɓe ko waɗi ɗum waɗata ko hanjum woni hande fullo to waɗi ko koɗo ma sa tawimo ma a tawtamo e waya kirkiɗon. Non sosai. ɓe rewo tanga o hotara ko goɗɗo sakiraɗo mako ko bandiraɗe mako ko goɗɗo fullo feere noon ko goɗɗo ma na fullo ɗon ma goɗɗo o wala waya ɗum ma ɓe ɗon turora ko goɗɗo ɗon Non. hande kuma ɓe ɗon dada e ɗon ɗo wayaji ɓe ɗum majum wonon ɓe jiiɗa fullo ɓeta e dengal gotal ɗum haala bokka amma fama ni luɗo ka haala ɗum haala bokka waɗi wima noon ɗum waɗata ɗum waɗata ko hande fullo ayi ardiɓe ɓe Naam. gomnati yoɓataɓe en joɓataɓe Non. enen fulɓe Non. ayi hande tawi neɗɗo womma warti a yoɓata ɗum to fa o wattama goɗɗum Haala gonga. ayi ko ardiɓe en hande ko ɗum hawtani ɗum fulɓe e ɗuuɗi ɓe lesdi ni ko ñande ko yino goɗɗum sa cirti ɗo ɓe jii fullo to Nigeria yaari ko waɗi 20 Naam. Naam. hande ardiɓe ɓe tunde ko gomnati na yoɓay ɓe gaɗa nen ɗum wonnade salari fullo a yiɗi a waɗi a yoɓay Naam. wonon no joɓireno janggaɗi ɗon Non. to ardiɗoma ko darto huwanma ya jaɓata daro rara ko ɗutotoma Non. e yiya ɗum Non. sai to sembe mum joni Non sosai ma. to amma en gara en mbawata gaɗen noon Non. ayi ɗum fu ɗum ciɓa e mene Sosai ma. so sabo e noon hono wiwanama aduwa handa sako e heeri Amin min getti sosai modibbo. Allah wallita fulfulde Amin amin ya Allah. Yawrito ma yawtito. To Allah binda baraji halle hala makka bo bodka o bolbi ɗoni ranar domo yeso. Naam, assalamu alaikum. assalamu aleykum Wa alaikum assalam. ɗi janno shawri Jam Allah sene. a gamay kuuɗe Jam kala momi bollata. a ɓurɗoɗo mouhammad sani dakure To modibbo jaɓɓama e nastol. alhamdulillahi Allah laamiɗo hokka on banjari ɗo ɗum kuuga ɗum goto Amin amin. alhamdulillahi wato gaskiya ene fulɓe min e mbiɗi mi hokka e goɗɗe shawari Naam. shawari ko mbiɗi mi hokka e hanndi woni fuɗɗal mumen kawto koye min Naam.
Indeed, what was the night and I got about my day. non Indeed, what I saw hanging when you put that to the hanging when what I embody are they? non Now, what if I feel away? non I did it. non When I can go to my package, you can say, call up to the editing, you are setting your color and video. non Amma matsalar ne dan hanji wani bane da wani halakar kuɗi ne wani zai halaka da su ke nan abi kawai. non To gaskiya ni abu na kullum kullum musamman matasai kan Allah in kauce ko in ne mara nau'in arzo in ne din gada don goma. non Sannan mara nau'in cire ma in ne din gada don goma. non Bakin da garfe idi waɗanda din gwadin tabbikina cewa idi wa idi goma wa idi. non Gamban ne kun sai na ɗaya da wanda da kun mini da ke don tawa a yau da laifi hannun ma. sosai ma To nawa ka iya ɗan mahu da bayan amma a wani laifi da imaji. banye bu mawdo ko tagu dogga ma salo da rago sai aluma an sai aluma a wani halatin an yi wannan da wani gidan aka yi yadda gida a wani gudu bane Shikenan. ya haifar da to ai halatin hawaki da kawaki kawana zo. wallahi sosai ma To gaskiya gan Allah irin kuɗi kuɗin din bayo da bauta na duk mutum. Allah suka mata goma da gaiba kima ke da gaiba gefe. Na kudu in program an da cewa iya ne take halin lalle duka wani ko da ne wani in kai na muhajji ma ba amma na ga mutuwa. non Wallahi ku dubo zai mutum da gidi da hannu da gadi mu da sai da tsaye to hana sai taro hana sai wannan hannu ko wannan goka su kuɗa da ma sai wannan hannu gonga har ya mana kada gobe. sosai ma sosai ma Wallahi in foto ko in ga dan kaji kula ku da kula ku da ngin da Najeriya amma in bai dole ke. non sosai ma In aliyar da kada amma dan Allah ya jin gai har yau. na'am In gobe lokaci. na'am In kudu gobe lokaci gobe. na'am na'am Insha Allah kun kadi bane na zai ga mai kina ko kusa da tallafi da gwamnati. na'am Ina gode in gado amfani da gwamnati. Sai har a wani hali tallafa na mu ala hali ga Allah. sosai ma Don sosai a wani ma ba a cikin yanka fada na mu amma kadi a wani da zai a to Allah wani hango an ji to wallahi na kula ko. non sosai ma Allah ya kadi kula ko in balle da ko in dan Allah na da wallahi insha Allah. amin amin ya Allah Mu da dan zai da Muhammad Fadi mai kawo da zuriya Allah ta gwada. amin muhammadu min jatti sosai Allah binda balaji comrade jaɓa ma e warol inchallah ha min janga noddol goto sai min hokkuma amma na'am assalamu aleykum to momin bollata wosi radio haade maɗa wosa haade radio to na'am ala musa me gudunmuwarka gaskiya abin da wani dan uwa ya faɗa da ita ni da hauki ne da zan iya yi da fulatanci ba na'am har ga Allah mun kan da ba ma jin daɗin a ce komai fulani ya kamata shugabanni na fulani su tashi su yi saboda yadda rayuwa take yanzu wani abin aka yi sai ka da an ce fulani haka ne wani abin ma idan ya faru ba fulanin ba ne amma saboda kawai an sarfi kashin shari kan ake fulani haka ne gaskiya mu kanmu hausa fulani ba ma jin daɗin irin wannan kuma yana roƙon Allah da Allah ya sa wannan abu Allah ya kawo mana ƙarshen shi kuma wannan gwamnati da ta zo idan jiki Allah ya sa mu samu gwamnati mai adalci kuma su kuma Allah ya taimake su Allah ya ba su ikon riko ya ba su Allah ya taimake su ya ba su ikon riko ne da adalci. amin amin Na gode, na gode. Allah ya saka da Tashi alkhairi lafiya. amin amin to comrade jaɓɓama e warol ari a toyi min ɓadake timmingo min memi hundeji ɗuɗɗi so haala makka wonje hayka woni wono no anduɗen rayuwa no wari waylitigi e miɗi mi hokkuma time lokaci go kawai fiya hundeji ɗiɗi rayuwa no wartiri joni musamman ko ɗum memi haalanma ittol subsidi ɗum ɗon musamman enen yimɓe meɗen ne hunde nden ɗon nde shafori en sannan ko woni mafita majum sannan ɗiɗabun ra hundeji yaha feere feere en nanay woɓɓe ɓe gaɗanama hunde ceɗɗan duniyaru jangayka bo ɗum janga mataki yimɓe koye demo haala e ɓurto midiyaji e jangaka fa to fa har ka jokko fa kapto ɗum yiɗi ka jokko har bo ɗum tokkito haala ka nan ɗum wara ɗum janga mataki to amma enen fa en waɗane hundeji ɓurɗi ɗin ɗon mawnugo to amma a nanata haala kan ɗon daga ñande ɗum mbino to basa ɗo ɗum hirsi suka hoye ɗiɗoy miya iya sati ɗum ɗon woni to ɗum waɗi ka bolbugo haala kan ɗon daga ɗon hande wala mbiyoma ra haala kan ɗon to ka woni to ka daroy miya bo da hande woɓɓe gaɗano kan ɗon to miya hattana leyɗe yaasi ma hina ma ɗe bolbay tan ba ma ɗe garoyi ma ɗo ni e janga matakiji to amma mawɗo banye
hundeji ɗin laifiji ɗin kusan ɗi meɗen wonta ɗum ni hande ta ummaki mbiɗa fa ra bojji maɗa fa to fa goɗɗo daga yasi anda ma ɗum fima hakko wara ballitiɗma wato Allah yamɗine ko shikenan wala no gatte wonta ɗum. To assalamu alaikum jama'aje emi yendo wannan ummake jam. So bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin. So wato tarari hundeji ɗi farakiɗi. So ayi wato en keɓi gwamnati kesum. So no ɓe gariri bo ɓe mbi ɓe itti wato koyɗata tallafi nebbam. To tallafi nebbam ɗon bo to ɗum ittama ayi ɗum memi wuttudu rayuwa men pat tarari hande pat ta waɗa yaadu ɗo e ɗo to kayno a nera 50 joni heedi ɗum ma 150. To ayi wato joni min ko mi wi'ata bandiraɓe meɗen hunde to e gaɗani ni amma to waylita miru no gaylitora wato jehira e zamani no yehiri ta joɗa koye sana'a ma kullum a waylanta ɗum a waddata goɗɗum hunde kesu nder sana'a ma ɗum gaɗata. To ayi joni kusan tarari ko wato ko sana'a muɗum pat joni wato wayli sana'a mum no waɗirta ɗum ta yahayno denno a soda hunde naira 50 joni ta heedi ɗuma naira 70 ko ɗari. To ayi hamma wato enen fulɓe joni ayi en godi wala ko wodi en banda durgol ko kullum bo ayi fulɓe en jarana e o lumo ko to saboda non fullo amma okku sana'a ma daraja wato fu hande sana'a ɗum giɗa ɗum reynama to gaɗoɗo hanum arti reynago ɗum ko ayi to Nigeria en godi suudu mabban kaccul metti Allah kaccul biya sosai of Nigeria. To ayi bo non no ɗum heɓirta ko ɗume sana'a ɓe godi wato suuɗi maɓɓe kanji darata fu hundeji ko farakoto kanji ɓe hokkata biya to joni hunde meɗen ɓe tanande farashi kaza. To ayi joni amma fullo ta huwa sana'a maɗa a sora nagge to ayi rowani ta sora nagge maɗa 50,000 to ayi hikka dole fa hundeji gaylake amma a ande no sorita nagge maɗa heɓa amma hundeji gan tayi hande a soda nebbam fa ɗum wiyatama a'a an aɓe tanai nagge ma farashi ne bono shoroyɓe nebbam e shoroyɓe masarari no ɓe kawti ko e sai ɓe mbiya to hande en joɗake en ɓeedi farashi nebbam en ɓeedi mudoje en ɓeedi buhuji wato shoroyɓe nayi kamɓe ma ɓe joɗo ɓe gaɗa hunde nden ɗon ayi tarari mawɗo joni ta yehi lumo kafin tena nagge lumo heta biyana kenge haraji ko hende mo ta yehi lumo na joni a tawa e wodi ardiɓe ɗon ɗum to hamɓe ma bo nonno joni hande ko moyo ɗon ayi to yehi sori nagge mum to hotay sai ma kila seli sodi manja soji magi to lewru ƴaɓɓirita sodeno manja 1000 ayi hande fata a tawi ɗum 1,000 naira 100 to ayi wala natta joɗo nagge ma biya an koye nagge ma shikenan a ɓeytantange ceede maɗa hange ma a ɓeytantange daraja gan ta yehi a soda hunde ɗum wiyatama a'a a wiyataɓe a'a an a ɓeytanayi ɗum ma ceede saboda noon ɓe ɗuttantama saboda noon yewwa saboda noon emi nodda wato ardiɓe fulɓe hamɓe ma musamman kungiyaji makban mi yetti Allah tunda eɓe kulo e ko shafi sorona yewwa to hamɓe ma ɗum joni ɗum rara haala kan sey haala ɗiɗaɓa ayi wato enen tarari hunde to farakake ko banye joni ra hunde akkine kiña ɗo mari ban jama ko ayi joni hande to ƴemuɗa pat ko toye fati hanka ɗum haalata to henden bo kadin to ɓe kaalika hande ka wata e ɗon ɓe janggay ka hema ɓe jarinka yeeso to ayi enen fulɓe wato shawariji ɗum hokkata en enen ma en keɓi wato media boɗɗum arande en keɓi kawten koye e janguɗo e mo janggayi hande ta wi fullo waɗanama hunde to lagge ɓe dura to on ɗon fullo gana ande ɗon hunde duro on ɗomanama nde ɗum nde mo janggayi to ayi fa an janguɗo um hakki maɗa ballamo mo janga hunde ɗon mo farnande yeeso bambanci an janguɗo e mo janggayi to mo janggayi waɗanama an janguɗo nana nden ɗon hunde jangade farnade yeeso to an bo mo a janggayi amma dole okkay tallafi maɗa to ayi wato dole hunde nden hema ɗum hawti hoore kowa e okka guduma ɗum okkata kowa okka ballal muɗum ayi en keɓay Allah yamɗine lokaci meɗen timmi Allah sako e alkhairi so karshe mi yiɗi mi ɓeyda hokkugo namba ɗum ɗon kanjum woni bono ni ko wasay tundo ko bindirta kanjum woni 070 63 53 51 77 kami ɓeyda noddugo ɗum 070 63 53 51 77 so emin heɗiti on inchallahu
so ɗo shiri meɗen wari karshe gannon kowa mun yi to lalle hande ɗum heɓa ɗum jangi noddolji sosai ma Allah yari en kadi sati warojon inchallahu e ɗon ɓe min wardata ɗum tattauno goɗɗi hundeji kadi feere jomirawo balluma en Allah yinuma en sati garojon comrade. Assalamu alaikum jama'aji. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.